kabaruji e demgal Pulaar e radio Jawol Sar. Hande aljuma joni meftande men e kabaruji. Gadorten ko kabaruji États-Unis jadden hen ko Amadou Touré. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sar jaam ñalle mon hande ko aljuma 3 lewru avril hitande ujunnaje 2026 Pulaar guiɗoɗen ko toon to Washington ɗum noon ko jibru woni toon to Pentagon e toon to Maison Blanche caggal nde kabaruji jalti wonde ko on avion goto bombardier ko F-35 baɗo jonɗe ɗiɗi yandina toon to Iran ɗiɗon kabaruji ko ɓuuri hen hewde jungubiriɓe ko toon to télévision ngaji Iran gouverneur o ɗon région o fotani jeenari mawdi e kala nde jiituɗo on pilote o kamɓe États-Unis surtout tugnade kadi kabaruji gomi toon to Pentagon eɓen deƴƴi kunnuɗe mabɓe oɗo saha joni kono noon tugnade kadi ko yalti toon hawnaki kamɓe États-Unis ɓe goni koye ƴewde peeje foof yitude pilote o so tawi mo wuuri angol ɗo woni lawol nayaɓol avion mabɓe ne yandine o siftini ɗon tan ko kamɓe koyte ne wayni ko par heure ɓe jandini no avion ngaji ɗiɗi taw ko américain ji taw ko bombardier ji kono ne wayno kadi Iran kañum hoore mi wiide ko ngol ɗo woni lawol ɗiɗibol ne yandine avion ngaji mabɓe ko wawi wonde foof ene wayno ko kanko Donald Trump ala ko haali hen taw ko ɗum ɗo kadi ko hunde ko caɗele mawɗo wonande armée mabɓe kamɓe États-Unis 35 yandine ɗum ko kalis kewɗo kadi neɗɗo mabɓe nanguede toon ɗum kadi caɗele mawɗe saabu hay goto américain ji yiɗano yimɓe muɗum wona toon to Iran yaha toon to guerre tugnade hande sondage uji jaltude donc tugnade hande habaruji gommiɗi toon to Iran ko on kamɓe Iran eɓen continue wiide wonde ko avion ngaji ɗiɗi ɓe jandini ɗum noon ko hen goto ko F-35 o goɗɗo ko F-15 tugnade hande habaruji gommiɗi toon e télévision ngaji mabɓe hono kamɓe hohoɓe Iran saabu mabɓe tindi wonde ko yimɓeɓe ne goppa autoji mumen ene doga ne jaaha toon to avion yani to walla to kelletini mum jayni so ɓe ne wajade yimɓeɓe hay sinno goto mabɓe yi pilote to hay goto leptu ɗum to hay goto waɗa ɗum haydara yoɓe dal laamu nangguɗum ɗum noon ko ɗum woni ko haalte oɗo saha joni hono kamɓe américain ji ne continue holno ɓe keɓirta yi andude holto pilote o woni tawi mo wuuri walla wuurani kono hollama kam e télévision kanko pilote o ene wayno 6 muɗum ene diwi avion ko fayi leydi Amérique wi wonde ko ngol ɗo woni lawol mum gaddanol avion ngaji mum jandine toon ko Iran kañum hoore mum yeddin ka ɗum haala noon tan oɗo hande oɗo ñalawma hande woni ñalawma 35 ko guerre o fuɗɗi toon to Iran guerre o fuɗɗi noon ñande 27 lewru février hay sindo andaka ha hande holko woni sababu guerre o fof wiyeteno Iran jogui ɗum ka ɗum haala simtinama kono ko anda tan kam ko ñande ñalawma guerre o fuɗɗi ɗo ñanden kamɓe ɓe mbari gaddinode leydi hono Ali Khamenei howoɓe hewɓe jeenoɓe laamu he mbarama mayɓe toon to Iran sibabu ɗiɗo bombardement hiisire ko hakkude ujunere 1900 e ujunnaji ɗiɗi e 300 mayɓe sibabu ɗiɗo bombardement ji ko yalti habaruji hande hono kamɓe département d'état mo États-Unis no affaire étrangère mo États-Unis ene wayno ndeke ɓe jaltini neɗɗo goto taw ko kañum hoore mum wonno adjoint ambassadeur mo Iran toon to Nations Unies kanko biyeteɗo Saadat Agajani ɗum noon e wiide mabɓe kadi ɗum ɗo fof ko sibabu wasde hoolade oɗo jeeyaɗo code diplomatique mo Iran ɗum ɗon fuɗɗi ko guila mois de décembre kamɓe département d'état ɓe binduno ɓatake fadde mission Iran naɓe toon to Nations Unies gonɗo toon to New York wiide ɗum wonde ko kanko adjoint ambassadeur o il faut ko yalta leydi ɓe wiide mabɓe kadi ɗum ɗo ɓe mbaɗirno ɗum ko beela ha wona maslaha ɓe hutorade kuulal section 13 ɓe mbiyata jomum taw ne wawi yaltude taw hay gortinani au lieu de fadde haka sirru muɗum yaltine wiya wonde ko waɗama persona non grata wawi wonde foof ɗiɗo habaruji jalti e mois de février département d'état ene wayno ko nden ɓe mbi wonde sawdo mum heddi ha hande New York alay saago ɓe porsamo ɓe jaltinamo leydi ndi ko wawi wonde foof ene wayno ko teskirama kadi hono kamɓe États-Unis ene waɗi ɓe jaltinini kadi yimɓe ɗiɗo jeeyaɓe toon e mission diplomatique Iran gonɗo toon to Nations Unies ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe ɓe jiiɗano ande ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa ala ko nawdi ɗum e politique mabɓe kamɓe Amérique tawde ɓeɗon liggonto ko Nations Unies kono ko wawi wonde fof ɗum ɗo ko harende kanko Donald Trump nde continue ƴeftude contre Iran surtout hade guerre o fuɗɗade habaruji men ha hande guerre gonɗo toon to Iran hono kamɓe Iran wiya wonde ene wayno ko je heccanki jamma ha fayi hanki ene wayno ɓe berlima kadi missilaji ken wona 10 ha 15 missile toon to Israël ɗum ɗo fof noon ko hunde teskirande wonde ko missilaji noɓe berlortono ni ussima ɗiɗo missilaji kadi kamɓe berli ɗum kadi koye suɓade wonde ko oɗo ñalawma to Israël ɓe goni koye feeto mabɓe kamɓe juif en mbiyata face over ko andaka taw so tawi ɗiɗon missilaji humboni caggal nde missilaji berla minitaji muɗum hono kamɓe IDF jogiiɓe konngol toon to défense mo Israël haali wi wonde ken woni missile goɗɗo kadi werlama ɗum on woni missile kadi ko missilaji kewɗi berlidama taw ko ñalawma goto kamɓe armée mabɓe Israël noon ɓe mbi wonde ɓuuri hewde missilaji ni jandinama ko nen won jettiɗi nokku ɗi tobɓuno ɗum ɗo fof kadi ko hunde kadi hawa yimɓeɓe ñande fof ɓe mbiyata kamɓe Israël e kamɓe Amérique ɓe mbiyata ko kala ko weloto miss ko Iran jogino ɓe bonni ɗum kono ne wayno ko Iran en continue hande werlade missilaji tawa e goto gandata gumoto toon to tufde to Hormuz batuji tati mantude men ko jeeya toon ko toon to Oman ɗum noon ko Jordanie ene wayno mbawini rewde toon to ngoɗo maayo e kadi ene wayno kisi nade hande ko anda ene wayno ko kamɓe Iran oɗo saji ɓe jogui nanodira hakkude mabɓe e Jordanie ɗon batuji ɓenni ko wawi wonde fof ene wayno oɗo communauté européenne continue salade wiide wonde ko kala batuji dewɗi ɗon wonde ko alay saago ma jaaɓo kalis ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa henne ɓe jiiɗi ko hadde ɗum kamɓe Iran ene wande ɓe jogui support wonande Russie e wonande Chine contre mo ɓe mbaɗata toon de Hormuz ɗum noon siftini ɗon tan ko kanko
Donald Trump mun continue hande hollude mettere makko wonde ko community européenne walla ni kadi woni ko Europe naɓe kañum en poti arde toppitade ko fati guddidgol nde ɗo tufde Hormuz par ce que kanko Donald Trump wiide makko Amerique sohlani hutorade toon par ce que pétrole mum ummortako toon ko way wonde fof ene wayno oɗo sadio hono kamɓe Iran eɓe continue jogade contrôle nde ɗo tufde e rawata ɗon tan batuji ɗi ganduɗa ɓe mbi ko batuji wiye leyɗele sehlama kono noon e wayno kala batuji ummiɓe toon to leyɗele añɓe mabɓe ɓe ndewata ɗon tunnade communiqué gummi toon haɓruji men international hande tugnade journal biyeteɗo Le Gardien ɓe mbi wonde ko avion goto ummima toon to États-Unis waɗi yimɓe kadi taw ko yimɓe ɓe Amérique déport yo fa toon to Uganda ciftini wonde hono kanko Donald Trump gouvernement makko waɗino politique won immigré nawtude ɗumen e leyɗele taw kañumen koye wona leyɗele mumen ɗum noon Uganda ne jeeya hen ɗeɗon leyɗele ɗe ganduɗa hen taw ko leyɗele gontuɗo Afrique ne jeeya noon Uganda Ghana Rwanda Sudan du Sud wattini donc tugnade hande koɓe kalɓe mbi wonde ko fedde wotere wonde toon fedde kadi haɓɓeten ko fati haqqillemade goni koye oɗo sadio ko wullitade wiide wonde ko Uganda ko waɗi ko ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ni yaɓɓunde kuule inamade fedde ɓe mbi wonde ko Uganda ene wayno ko wawi hebde ken wona poyɗiɗo neɗɗo ummiɓe oɗo avion garɗo toon ko ɗeɗo bal kalani holɗo nationalité ñumen holɗo kono noon wayno ko nanodiral ngal waɗi ko ɓeɗon yogon toon so yonti wonde ko kamɓe Uganda ɓe mbawi nawtude ɗumen leyɗele mumen goɗɗe ɓe neldu ɗumen kamɓe Uganda noon ɓe meeɗani haalde wonde no foti États-Unis yoɓataɓe kono noon tugnade ko yaltuno e habaru jokkodirla hakkude kamɓe États-Unis e Swatni kamɓe États-Unis ɓe jaaɓi ko yobde Swatni kene ɓuuri million-ngaji joyi tawi tan Swatni wawi jaɓɓade ken won 16 neɗɗo wawi wonde ko e lewru août no kamɓe Uganda ɓe mbi wonde ko nden ɓe kaali ɓe gonde ɓe nanodiri kamɓe États-Unis ko fati oɗo di ɗum ɗon noon ko hunde won leyɗele Afrique ɗum jeeya hen hono kamɓe Ghana hande journal o wi wonde ko yimɓe joyo nawanoma toon to leyɗele Afrique gonɗe banggue worgo ne jeeya hen Swatni gunde nen wayno ko yimɓe ɗiɗi jeenoɓe to Jamaïque nawtanoma neɗɗo goto jeenoɗo to Cambodgia nawtanoma leydi mumen heddi ɓene wayno oɗo sadio nen continue wonde toon e prison ngaji mabɓe kamɓe Swatni haɓruji men international hande toon to France tribunal gonɗo toon waɗi ñawore muɗum han salade hono kamɓe justice gonɗo to Tunisie pour ñagade oɗo debbo biyeteɗo Halima Ben Ali nangganoɗo toon e mois de septembre caggal nde woni avion pour ummade Paris fade toon to Dubai kamɓe Tunisie noon ɓe mbi wonde ko oɗo suku debbo ene wayni ko bammakko meeɗi ardade leydi toon to Tunisie hono kanko Zeynel Abidine Ben Ali 1997 ha 2011 e mbi e wiide mabɓe kamɓe justice Tunisie koye nde oɗon dumun famille makko kanko Ben Ali ƴefti kalis kewɗo mo ittude ɗumen e leydi Tunisie ko ɗum waɗi kamɓe Tunisie oɗo saha joni ɓe takki wonde ko kanko Halima oɗo kalisaji ɗi wotorɗiɗi fof ko kalisaji leydi Tunisie omo yiiɗi ɗum foti artirde toon kono noon tugnade avocat makko Sami Maktouf ko haali wi wonde ko artirde oɗo debbo toon to Tunisie ene wayno yo nelde toon waroye ko wawi wonde fof ene wayno ko France tribunal muɗum salima wi wonde ko kamɓe tribunal walla justice mo Tunisie kayitaji namda ɗum woni ɓe gaddan ɗum ɗon donc kamɓe ɓe calima ittudemo leydi France fatudemo toon to Tunisie ɗum ɗon ko mbiyata extradiction ko wawi wonde fof ene wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa oɗo saha joni kamɓe Tunisie tugnade hande porte parole gummiɗo toon to affaire étrangère mabɓe beltaki hen par ce que ɗum ɗo ko gueɗe nder leydi Tunisie habaruji men ne ɗemgal foten ko ɗo e leydi États-Unis ko adi fof e ñalawma hono 12 état démocrate en timono kanko gouvernement makko kanko Donald Trump e aljuma oɗo pour wiide wonde Donald Trump mono salla woteji neldirteɗe par poste ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump wi oɗon façon goɗgol son addude fraude ko hunde andade no fewi tugnade hande gardiɗo justice toon to New York hono kanko Leticia James mo jeeya kadi e ɓeɗo yimɓe nogas tati leyɗele e gonɗo ɗe États-Unis porte plainte e nder ko nguɗi ɓe kaali ɓe mbi wonde ko yaade wotoyde taw ala pression gonɗo e muɗum e kadi woteji ɗi kadi ko woteji dewɗi lawol ko ɗum woni ko tambi démocratie ha ɗo États-Unis e mbi wonde ko ala président joguiɗo doole walla hattan wiide ne change kuule no wotirte taw ko kañum tan waɗa ɗum ɗon ɗum ɗon kadi ko kanko Leticia James ko wawi wonde foof ene wayno oɗo saha joni kamɓe état ji ko ɓuuri hewde démocrate en ɓe continue wiide wonde ko alay saago ɓe kaɓe ɗum ɗon haade woteji baɗoji e lewru novembre hitande 2026 ɗum ɗon kanko Donald Trump so tawi ko saago makko ɗiɗon woteji mbasa wadde ni surtout hen sibabude o caɗele ɗo jogui ko fate sonde juge caɗele kadi ka parti républicain jogui fate économie ko fate kisal leydi ni et surtout fate oɗo guerre gonaɗo toon to Iran ha hande toon to Washington e wayno ko jirɓoru woni toon ɗum noon kadi ko kawisi woni toon hande holko woni sababu kanko Donald Trump o felliti hanki segde gonnoɗo ministre makko toppitiɗo ko fate justice hono kanko pambandi ko tuma tan oɗo saha joni ko kanko Donald Trump wasdemo weltade non seulement ende wonde ko kanko pambandi laabi ɗiɗi ɗe sakkittiɗe o yahata toon to congrès no jabodirte e yankoɓe ni hono kanko Donald Trump o weltaki hen ko tuma goɗɗum kadi wiyade nonde ko sibabude kanko Donald Trump ko fate Epstein file kanko pambandi omo jeeya gonɗo sababu ko ɗiɗo haalluji ɓeydi
haala e kadi kanko pambandi e kadi tugnadande Donald Trump ko waɗi mum segdem ko wonde ko kala kanko Donald Trump yimɓe ɓe wiyata añɓe makko ñaawe walla coke ene wayno ko kanko pambandi dañan wadde ɗum ene jeeya hen ɓe limteɓe noon ono mennoɗo wonde directeur FBI hono James Comey e kanko kadi garde de justice toon to New York kono kanko Letitia James a saabu ene wayno ko kanko pambandi nde o suuɓi wonde hol poɗɗo wonde procureur pour ɓeeɗo en ene wayno cuɓgol makko ngol addani ko wonde ko ɓeeɗo en kala ko takkuno en ha tribunal uji mbi wonde alay saago berlo ɗum ɗo fof noon ko hunde kadi ko tumata noon kono kanko Donald Trump ene wayno ha hande o haalani holkoni sababu o seeki pambandi donc siftinton toon oɗo saha joni jogori lomtade place makko hadde neɗɗo goɗɗo ƴeftede ko kanko gonnoɗo adjoint hono kanko Tad Blanche noon siftinton ɗon kañum wonno avocat Donald Trump guila wonani président ɗum noon kadi ko defandude ɗum ko guila e gueɗe ganduɗa ko takkano toon to New York e gueɗe ko enquêteno ko fate en habaruji wooti e habaruji goɗɗi kayitaji ɗi wiya nawi toon galle muɗum toon Florida hande toon to département justice kadi oɗo saha joni ɓe goni koye haɓade wiide wonde ko kanko Donald Trump walla président bawɗo wonde hay goto wawa force ɗum pour wonde kayitaji liggortono ndende woni président nde pour alay saago artire ɗum toon ɓeta archive ɗum ɗo fof kadi ko ruttitade kadi e gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ɗe o enquêtano haade makko gagnade woteji tan ujunnaji nogas e nayyi ɗum noon ko ɗum woni hon ko kanko Jack Smith ko enquêtanno on kayitaji ɗi o nayi toon to Florida taw ɗiɗon kayitaji ani wayno ko kamɓe toppitiɓe ko fate archive mbinomo yo arti ɗiɗon kayitaji par ce que ko e aadaji Amérique kala gonɗo président so gasni laamade kala ko kayitaji gonnoɗo toon ɗo liggortono ɗum noon ko signature uji mum kayitaji nandiri e kadi gueɗe ɗe ganduɗa baɗɗe secret ɗum ɗo foof moftere ko ton to archive kanko Donald Trump ɗon oɗo no salinam ɗum oɗo saha joni kamɓe département justice ɓe goni koye wadde laabi pour ƴewde wonde wiide wonde ko kanko président mo États-Unis hay goto wawa forcedemo yo kala ko wiyete kayitaji liggorno yo arti moftire toon to archive ɗum noon ko hunde kadi liggorno uddidde kadi haalluji hakkude kamɓe département justice e kamɓe kadi congrès haralaɓe ko fate justice sabruji men États-Unis cekkitorɗen ko teskuye mbaɗa ɗum noon taw ko MPR waɗi ɗum noon ko loskomi mbaɗi wonde ko oɗo saha joni kassoji ɗi ganduɗa kamɓe yimɓe mayoɓe toon ɓuuri hewde yimɓe mayoɓe o saha joni e laabi taw ko wiyete crime ɗum noon foti kadi mi wonde ko teskuya kadi ɓurɗo waɗede ko kassoji gonɗi toon to Texas toon to El Paso tumnanoɓe kaaleni mi mbi wonde ko oɗo saha joni oɗo nokku kene ɓuura ujunaji tati neɗɗo ene waɗa toon tawde mahre nde ene wayno mahirno tan ko yo wat ko timmani ujunaji ɗiɗi neɗɗo ene wayno kadi tugnade kadi luskoji kewɗi mbaɗaɗi toon taw ko yimɓe inspecteur uji yanoɓe toon yimɓe jeeyaɓe congrès e yimɓe e avocat ji yimɓe jeeyaɓe no somi tawi wonde ko condition ngaji gonɗi toon ko condition ngaji ɗi ndewani ɗoftaki haqqinema ade ɗum noon koɓe mbi wonde ko lewru février hono inspecteur uji jeyino toon to oɗon nokku gonɗo toon to El Paso tawi kene wona 49 joɓɓi ɗi ganduɗa ko mbiyata violation kamɓe artiɓe ɗiɗo kasoji mbaɗa toon ko kene ɓuura 49 e joyo neɗɗo kañumen koye men taw ko yimɓe ɓe ganduɗa sohnoɓe toon nde namda kalaniɓe wi wonde ko ene piye ene lekkadi ene kulibine pour ne mbare sibabu so tawi jabaki koɓe jiiɗi ko ɗum ɗo fof e nder enquête aji mabɓe won kamɓe ɗeɗo pelle toppitiɗi ko fate haqqinamade ko mbiyata civil liberty ɓe bindino kadi ɓe mbiye nde to AIC ɗum noon koye lewru décembre pour rentinde ɗum ɗeɗo gueɗe ko way won oɗo saha joni ko sakkiti ko hen mayɓe toon to ɗiɗo kasoji surtout ɓuuri hewde toon ko toon to El Paso siwa ko yimɓe mayoɓe sibabunde haɗede fofde walla lebte walla gañanɗe walla ñawude taw cafritaki sibabunde kamɓe immigration ɓe toppitaki ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa enen yettinama toon to département justice enen ko jogori kadi continue yettine toon to congrès ko fate kasoji ɗi henna saabu kamɓe immigration ko ɓuuri hewde nokkuji gonɗi e leyɗele républicain ɓe jaɓata saɗiyankoɓe jillo ɗiɗo nokkuji pour ƴewde hono gurdam wayso golle ma jooɗi peewi seydi touré jabɓoɗen Tidiane Niang e kabaruji coftal ɓalli ko noon tigui jaam hira moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare kabaruji men coftal ɓalli gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie championnat mo leydi Mauritanie Super D1 potel avancé kihiɗe hannde to stade Cheikha Boydi kippu Nouakchott King kañum hewdirno kippu ASC Pompier potel ngal wawi gase ko ɗekki 0-0 ñalawma janngo 4 lewru avril hitande ujunnaji ɗe nogas e jeegom ne waɗi pottitte tati so woni 16h30 GMT to stade municipal mo Atar FC Zeydan ma jaɓɓo kippu FC Nouadhibou to stade Cheikha Boydi 16h45 GMT ASC Police ma jaɓɓo kippu ASC Sinim to stade mo Lixar so woni 16h45 GMT kippu Lixar ma hewdira kippu FC Samal jencude pottitte championnat mo leydi Mauritanie deuxième division kippu Star mo Arafat kañum jaɓino kippu FC Brakna potal ngal wawi gase ko ɗekki on partout ha joni ko fate ndiɗon mbaydi Asa Concorde kañum heeɓi polgue yesso kippu Widad mo Arafat taw ko logol gotol e ndiga championnat régional mo Tirizamour potal kihiɗe hannde 9e journée kippu ASC Loti kañum hewdirno kippu FC Tourel hewdiral ngal wawi gasir ko ɗekki 3 partout
anda mo pottitte championnat régional mo super d2 mo tararza jogori fuddade ko sappo nduɗo lewru gonɗen kippu ASC Escale ma hiwdira kippu ASC Avenir sappo e go nduɗo lewru gonɗen ASC Diourbel ma jaɓɓo kippu Entente Village. Pottitte quart de finale play-off championnat Wagadugu fetti kihiɗe hande kippu FC Garlak kañum hewdirno kippu Awenit potal ngal wawi gasde ko ɗeke on partout ha joni ko faten ɗiɗon mbadi kumbu heeɓi polgu paydingo yesso kippu Gori taw ko loggitete loggol gotol ha joni ko faten ɗiɗon mbadi Dafor kañum heeɓi polgue yesso kippu Tessay taw ko loggol gotol e ndiga kippu Diadiabine kañum hewdirno kippu Hassi Sagar potal ngal wawi gasde ko ɗeke do partout ko siftinde bandiraɓe pottitte rewtour jogor juude ko joyi nduɗo lewru gonɗen so woni 16h GMT Awenid ma hiwdere kippu Garlak 16h40 GMT Kumbu ma hiwdere kippu Gori 17h20 GMT Dafor ma hiwdere kippu Tessal 18h GMT Hassi Sagar ma jaɓɓo kippu Diadiabine ha joni ko fate kabruji équipe nationale mo leydi Mauritanie kihiɗe hande hono do international mauritanien Hussein Abdourahmane ko défenseur équipe nationale mo leydi Mauritanie Almakki Moussa Ndiaye ɓe keeɓi polgu e championnat mo leydi France national 2 24e journée e yesso mabɓe kippu FC 93 taw ko loggol gotol e ndiga ha joni ko fate ndiɗon mbadi kippu Grenoble kañum hiwdirno kippu Clément Foot potal ngal wawi gasde ko ɗeke do partout o siftinde bandiraɓe hono gardien Grenoble ko international mauritanien biteɗo Mamadou Diop o fetti potal ngal no didorno jencuudi potal avancé championnat mo leydi France Ligue 1 potal kihiɗe hande to Parc des Princes Paris Saint-Germain kañum heeɓi polgue yesso kippu Toulouse taw ko loggitete loggol gotol ha joni ko fatte ndiɗon mbadi championnat mo leydi Espagne matche avancé kihiɗe hande Rayo Vallecano kañum samti kippu LC taw ko loggol gotol e ndiga pottitte championnat mo leydi Espagne ñalawma janggo so woni 14h15 GMT kippu Mallorca ma jaɓɓo kippu Real Madrid mo Kylian Mbappé 19h GMT Atlético Madrid ma hiwdere kippu FC Barcelone championnat mo leydi Italie Serie A pottitte ñalawma janggo so woni 13h GMT Sassuolo ma hiwdere kippu Calolu ha joni fatte ndiɗon mbadi 16h GMT AS Verona ma jaɓɓo kippu Fiorentina so woni 18h45 GMT Lazio ma hiwdere kippu Parma kabruji men cofsal ɓalli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wol Sare to mbawi wonde foof ñanguel golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Wol Sare ko ɗo uddi meftande men e kabaruji en ñaguima joom jaam mo jaam woni junggo mum nde waɗanten jaam saro sako e windere nde oga banggue ko musidɗo moon Foutanke Diaw